Assalamualaikum warahmatullah derɗiraɓe wondaɓe haala marketing e jeygol pulaku e luttuɗum de leydi groupe chaine ji ɗi daaro toon vidéo ji adama haruna mi siminake dow mon mi hofni on kala taweteɗon nder duniyaru fou. Mi waɗi mon noon vidéo ɗo derɗiraɓe message ji mon no ɗuɗi ɗeɗi mi ɓawi mi laari musamman dow ko larani haala crypto monnaie mabo ko larani haala investissement en ligne mabo ko larani haala numérique. Komi yiɗi matingo on ni komi wari hami wiya on décidé retour inchallah e nandi en garino ba en darni kuugal seɗɗa e ko anno en darni kuugal may ɗo bo en ɗon sumni sungurla ɓangal alhamdulillahi mi waɗi ɓangal am waɗi jam salake jam sey welugo e sey yettore am fagoye moɗon derɗiraɓe komi waɗi hami andi noon haɗe ɗe vidéo lam ɗo ni daga hande samedi le 5 février en fuɗɗiti kuugal meɗen to Allah mo yerdi ngam mi yehit go bana no ngal yirayno e inchallah mo yerɓi message muɗum fu mi tammi ɗum laarugo to won mo anduno yerɓino message muɗum mi laarayi bo ɓeɗo yerɓitanomi ɗeɗe message muɗum ɓen marɓe haaje sodugo ɗeɗi crypto monnaie sodugo ɓe sorugo fu ɓen marɓe haaje investisugo sodugo to kenji en stoka on pat moɗon on mbawan matotirgo be am to on matotiri be am ɗum numéro ji am ɗi anduɗon numéro ha ka whatsapp ka Sénégal ma bo numéro ha ka whatsapp ko ka appel ka Cameroun ka whatsapp Sénégal ma plus 221 78 472 62 34 numéro ka WhatsApp et numéro ɗiɗa baka Cameroun bo ɗum ka WhatsApp ɗum ka appel 6 92 92 14 90 kon matiyam do numéro ji ɗo on tammiyam heɓugo derɗiraɓe e ɗuɗɓe ɗo posé nami question to ɓe débutant en ɓe ɗon dédé nouveau ha crypto monnaie kam ɗumejum mi conseille ta ɓe jawa ɓe nasta avant ko ɗumejum fu hedde ko ɓe gaɗa ko ɗumejum fu ɓe nasta ɓe investisa toye derɗiraɓe mi conseille on nastugo kuje ɗiɗi to a nasti a débutant to a yiɗi ta tefu andugo ɗume woni ɗume yawo nastu kuje ɗiɗi ɗo hedde ko a tefa andugo ɗume woni ɗume ma arande man ɗo ta a nastayi Saphir International je Zenith Coin Saphir ɗo kanjum woni Zenith Coin ta jaɓu a wala machine je minata Zenith Coin no famɗiri fu machine ɓurɗuyel famɗugo hatton ɗo ɗum 88 000 ha nder Saphir ɗon je 129 000 e ɗon je 210 000 ha wa'iti ha 2 million mi tan min faami e ɗiɗaɓol may ɗo ta jaɓu a sodayi baby coin ɗum ɗo sore ha marché public ha Panken Swap to a mari haje sodugo a sodan ha compte maɗa Trust Wallet ko ha Atomic Wallet ko ha marɗa haje fu ko ha deydey no en mbiyata ha échangeur ji fere fere je marɗa haje fu a wawan a soda deydey baby coin ay to a yiɗi a sodan je $25 je $50 je $100 je $200 je $1000 ça dépend de ton moyen kuje ɗiɗi ɗo to a wari a débutant to a yiɗi ta ƴamu ko ɗum ɗume woni ɗum sodu ɗum kanjum ɗiɗum dabo nastu sodu baby coin e sodu investisu deydey ha Saphir sodu ko machine je minata Zenith Coin hedde go ko tokkata fu tokka ngam to a negliji seɗɗa to a clayi a tammi regretugo kuje ɗiɗi ɗo ɗum kujeji on marɗi avenir koɗo be fen hitande ɗo derɗiraɓe en tamminan go belɗum dow majum onon yoɓe ɗeɗi crypto monnaie ɗum arnak on anda onon ɗo arnaka koye moɗon to crypto monnaie ɗum arnak no ko ɗum yoɓatano damin gonatami goni ɗo kala ko giɗo min ɗo gaɗa fu ɗum gasa crypto monnaie ɗum kanjum diga nane ha mabo diga hesi Kenya ha hande ha jango to Allah mo yerdi ha faɓɓi jango ha mawni ha mawturi ha deydey ha Allah kontiri fu derɗiraɓe ɗum wawata torago ni Allah wallu en dow kuuɗeji meɗen ɗi koyten kala kuugal ngal koyten fu ɗo kuugal lamgal Allah wallu en hokku en nasaratu dow magal to wodi deydey ko luuti lawol dow deydey kala ko koyten man fu Allah haɓen découvrugo ɗum masa ko welɗum ɗon deydey do'a kone derɗiraɓe bami wi on bo kuugal fuɗɗiti marɓe haji sodugo crypto monnaie ko sorugo fu ɗon matotiri ɓe am tammi on wannugo e deydey question ji moɗon goɗɗi ɗo ko larani kujeji goɗɗi e nonnoon hala mondial en mi yerɓani no moyjo fu waɗa deman ID muɗum ɓurna moɗon fu waɗi deman kala ɓe en gaɗa futa jaɓa mondial en ɗo ɗum solution deydey probléme ji ɗi yimɓe jiiɗayno hala heɓugo fiyole mais mi tammi on wannugo explication majum ɓawo to mi heɓi mi de'iti to Allah mo yerdi derɗiraɓe on gettama ɗum dedi ko moɗon Adama Haruna wiyata on wassalamu aleykum.